Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Kongo sikki neɗɗo salam ceerno mbaɗaɓe ɗa tamber aɓe on kam so yi ceerno wa umma calmina ceerno ceerno tam korɗo ceerno o ɗiɗo e darala hay koyɗe fof tampi ɗiɗo e darala wallahi sela mbaɗɗa tambere wallahi alhamdulillah yettere aɗa selli mawɗum yettere allah jam Allah wonema jam bolo ceerno no sohnajo waɗi allah selli ɗum selli selli de jam Allah wonema ɗo joni ɗon ɗo tan aɗa selli am wallahi yettere allah wa yettere allah wa sa wiɗum wayri juma de tamper tan an kay wona woyru juma joni somi taƴiram mi yanat wallahi mi taƴiram mi an kay wona woyru juma joni hay ko abla tan jami juma on ne selli on est ce que no hoora ni horta hanki ɓe yimi ɗum noon defa mbalet noon miti so tawi ham an a yimo hammin jiirani ɗum kono abla ham joni koyɗe joni kewno jiwa abla joni haydara juma men o ko juma kan tan juma yim fof ne gandi jikkuji babiraɓe pawuji gara tan kunun men mbaɗi seliyaɓe chocolat ɗum hay e mones piyat ɗum hay ko gonga noon jiiɗi ɗum noon abla arde juma ni noon jiiɗima anni hoorema jaɓɓa koye ma mbatta arde juma mi tampat tan min mi jaggata abla e goto min somi jagga uno ɗiɗɓe fof jagganmi wallahi ne woodi elmami mais mi tampat somi yari tan mi faddima somi yari tan mi faddima Allah an joni min joni ko nanami ɗo e galle o joom Mouhamadou Ala Mouhamadou Ala wonani gandirma Mouhamadou Ala no tawi galle ceerno jamma ñalom subaki yiiɗi musibaji hakkude ma ana damma hay ɓiyo hooremo joni jangde mu joni natti moƴƴude kam ne woodi ɗum no moƴƴi debbam tan bonni jangde ɓinguel o ɗum kay ala Mouhamadou Ala kilifa ma e galle o joni holko nafata jon kay han acca joni ko fayde place mum acca wiyata ken hirami acca wiyata ken haɗa mi wurti o kañum te caɗele de fof koye acca wurde o banggue genre hollum andi o nanguirni tan sa yiɗeɗo belaɗo wiyata tan komo wawi defte ko ɗum noon tan kono haydara Mouhamadou Ala sécher Mouhamadou Ala on anni gandirmaɓe Mouhamadou Ala min jimmine ya wayni ɗum ɓuuri moƴƴude no mbaɗani joni ni par ce que no mbaɗani joni haydara moƴƴani min hoorami ala en hannde mi ala en janggo rawal ɗum anne no wi moƴƴani ko gon kay mi ala en hannde mi ala en janggo sa yini mbamini moƴƴani fitti mbiɗa min ko moƴƴani rawal ɗum ro waɗam classé rawal ɗum ala joni hon probléme mi ala caɗele Mouhamadou Ala jogui caɗele mi ala caɗele min kam gandi on ceerno am so déplacé galle mum ari ha ɗo ko Ablaye wima mine debbo min beldani kanko ari galle noon kanko ari galle moon o wimon noon aha o wona ko seeɗa Ablaye seeɗa ko nafiki noppi ma ceerno ko seydani omo wi ko korɗo omo wi ko dewo Allah jokko en nam omo yaha omo ɗetta secret ji goni la sécrétion gonɗo e galle ɗi omo yaltirɗu mom no ɗum galle mum kono ala caɗele mi nani kalɗa ko mami waɗ ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko moƴƴi mami waɗ ɗum to Allah jaaɓi jaafoɗa désordre o noon inchallah watta caɗele so Allah jaaɓi a jarama inchallah watta caɗele a jarama mi mbeɗa yiɗi moon mbeɗa horsin moon merci ceerno wano moƴƴi tan so Allah wano moƴƴi tan gacca cuulel ngel jangga Allah jaaɓi hande ne ɗum ne wala hande e foti naflede hande foti naflede sinno ko sagam hono hande inchallah lamdo jaaɓi gara to juma inchallah mami jawa aw mi salmi sohnajo hoto hat hoore ma ñamde yerde tawa hoora ndela hutuɗa ko hoore ma ana tinda jokkudem ko toddakima ine bonna ñallowma ma saabu guite ma ne kor noppi ma kame ɗemgal ma waɗe tede ma wonda sel joni a wayri arde école de gonduɗa kay joni anda ko woni no gallamen ko jamma ñalom famani ɗum joni mbadde waɗ exercice ha ko tegma waɗ arde école wallahi joni babum innina min tun duk famani ɗum wonnani hara on ko haydara eyyi accinam ko ha iyo an
Fatima yan hafsa be do fon jumi do ngar akam ngare ay de eyo an han jam ka jotere e sari ya jangal la inshallah Professor Kadum somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilama ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda inna mal a'malu biniyati utabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangol be Professor Kadum kore hoto ha hore ma nyambe sabu ko forla e me kore